fere goma moloti lenye bayaduma dulare nyonye fere goma moloti lenye bayaduma dulare nyonye fere goma moloti lenye bayaduma en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗal yurmede feere feeñay windere so buuɗal yurmede feeri feeña feeñjey ɓatake bindaɗo ñande mawde gomboy hitande ujune ɗiɗi sappo e jeenayi ɓatake men hande koko fate hirjino nde tawno Allah subhanahu wa ta'ala yiɗi ko ye en kirjin hirjinte ko ɓi adama faade hunde moƴƴere o jertine kanko ɓi adama woto faade e ko halkatamo nde tawno Allah subhanahu wa ta'ala yamiri e deftere mum teddude kaale ciftine mbaajoɗe nde tawno ene nafta ɗen ɓerɗe jogorɗe miccade so tawi heɗima ko haalete ko hande noon en cuɓima hirjinde ko fate banggue kayitaji nde tawno Allah subhanahu wa ta'ala e deftere mum teddude wiyande Qur'anil Karim ene farli e kala julɗo hajjoyde saɗa jogui aɗa hattani ko farilla e ma saɗa hattani aɗa jogui a yahani a timminani farilla mo Allah wiya wat nde tawno yaade Makkatul Mukarrama juuro yaade suudu Allah teddunɗo ngam hormade konguɗi rabbal bayt jomdu suudu ko alay sago saɗa jogui aɗa hattani jaha juuroɗa sa ala kayitaji noon hay saɗa jogui haalis a wayata sa ala kayitaji hay saɗa jogui kaalis ha wayno leydi a wawa juuroyade a wawa timminde farilla Allah o ndeke farilla gadiɗo e ma ko kayit sa neldama million a yeehi banque walla poste walla Western Union walla wari walla joni walla Money Gram walla Ria a heɓata ɗon ɗaala kayit ndeke firti kala kaɗa ƴeewa koma wona kayit hay aduna men hande o saɗa golla ma jogoɗa kayit so tawi a ala kayit gollirta ko doole a peelat a pikkat a remat saɗa yoɓe kadi jomum nana junggo poste ita tottuma wona banque joɓerɗade ala sa nani kay mboɗo jogui compte banque ya taw ko aɗa jogui kayit sa ala kayit a dañata compte banque sa nani mi soodi pis téléphone mi waɗe téléphone am mboɗo noddira koreji am mboɗo noddira sehilaɓam mboɗo wona e weeyoji tan mboɗo jogui kayit mi yaha mi joƴina kayit am ayi indam nde sooda oɗo piis waɗe e téléphone am mi daña ndeke kayit woni farilla gadiɗo e neɗɗo ɗum noon neɗɗo so jibinama musidɓe tedduɓe ñande wo jibinande hadema yaltude suudu safara ya tawa yaltidi e kayit wonde ɗo o jibina kayit o nawamo
ɗo poɗɗa nawdemo ɗo beele o daña kayit wona wannimo farilla gadiɗo. Farilla gadiɗo e ɓiɗɗo ko kayit, nde tawno so ala kayit gurdam makko teppoto, dewal makko Allah teppoto, jangde makko teppoto, sabu Allah wi moni kala yo jangine, kono jangde makko teppoto ɗon ɗo ala kayit, gurdam makko teppoto ɗon ɗo ala kayit, leydi ndi o jeeyandi ɓayde o ala ɗon kayit way kono o jeeyaka ɗon ni. So yimɓe beltima o wawa weltade, yimɓe so mettini o wawa mettinde, so jawdi leydi ñamama o suusa haalde, teni kadi so haɓama so yeehi law wiye to kayit ma woni waala. Ndeke musidɓe tedduɓe, farilla gadiɗo e neɗɗo ko kayit. Tinnoɗen no moƴƴi musidɓe tedduɓe e ko jibinten ko, neɗɗo sa jibini ɓiye farilla gadiɗo e ɓiɗɗo o fewnanmo kayit. So joom suudu ma jibini galle, hen sahaji alay sago gullitoɗen yimɓe laamu hoɗɓe e men, gilay mairiji men, gilay joom wuroji men, gilay perfeji men, gilay ardiɓe cuuɗi safara men, ay gilay tambiɓe cellal ɓalli men, e gilay sarɗiyankoɓe aroɓe e men, gilay jagorɗe aroɓe e men, ha e directeur uji aroɓe men, ha jangguinoɓe école wonɓe e men, gullitoɗen ceppen duken kaalen boneji gonɗe cuuɗi safara ɗi beele natta. joom suudu ma ŋatiwere heftomo e galle mon, o dañani yaade suudu safara e cuuɗi safara gonɗi e cuuɗi men ɗi mbiyeten dispensaire, o dañani yaade, o jibina galle, o waala toon ha weeta, kankoye boobo o kala ɓe nawe toon, sage-femme uji wonɓe toon ɓe calo waɗande ɓe kayitaji, calo toppitade ɓe holko saabi jibini ɗon galle. mete kanko jeeyi hoore makko wona Allah jeeyimo, an hoore ma ɗo kalta ɗo Allah ne wawi tamde fittanduma nawma an sage-femme o walla an docteur o. Ndeki firti neɗɗo woto jangguir ngam fiirude yimɓe ko jangguirɗa ko, janggu ngam fabade yimɓe, saabu nde jangguɗa gaynuɗa nde wonɗo dariɗa gonɗa mbiɗa tagma suɓade ngal ɗo meccal ko ha paaboɗa pittali yimɓe, kono wona ha mboma pittali yimɓe, wona ha bonna gurdam boobo jibinaɗo calɗa rokkudemo kayit saabu jibinama galle. ɗum alay saago duken ɗum, yo duke e jamaji, yo duke e jumaji, yo duke e tufɗe, yo duke e jeereji, yo duke e zeruji, yo duke e ɓaare, yo duke hay yangeji e inɗeli e bawɗi e buubaji e lambaji ɗo kawɗen kala duken. yonti giwene haalde hunde hanki tindi, ngare hande kaalen ko gurɗen ko. So en kalata ko gurɗen ko duuɓi sunka en kaɓɓoto, haɓɓitta en ko haalde, actualité woni ko gurɗen pop kaalen ɗum. so Allah waɗi en pottiti dente mbeɓani, kono so Allah waɗi dental men ari en noddi kaalen ko gurɗen ko. ayi mantude ko hanki ko, haalde ko hanki ko, tindi hanki ɗi aɗi moƴƴi kono ɗi kalama ɗi kaltama tagani en ɓamtade e majji. holko ɓamtaten ko hande mo gonɗen o, ko gurɗen ko guuroɗen ko tampinoɗen ko tampuɗen ko pawɗen e jiiɗe men ko metti ɓerɗe men ko welata ɓerɗe men ko ɗo jiɗɗen ɓawɗe ɗo ko ɗon kalaten. sen kalta ɗum sellata, kono en ɓooyi jooɗade eɗen kaala ko hanki ɗi tindi arabeɓe, ɗi tindi tubakoɓe, ɗi tindi mamiraɓe men, kono ɗaccuɗen ko gurɗen hande ko ha teppori ni teppiti ɗum hande ko ɗemɗe men e konnguɗi men e kunuɗe men, kaalen hanane hunde wawa fewnede. jumaji men, jamaji men, tufɗe men, dinguire men, yangeji men, inɗeli men, lambaji men, pottitte men, kaalen ɗum. so en kalata ɗum en cellata musidɓe tedduɓe, sabu hande o ko ɗanniyankoɓe e wuriyankoɓe, ɗanniyankoɓe e wonɓe e wuuro cuuɗi men ɓe ɗannaki, ko ɓe ndenti. ɗanniyankoɓe guitti jawɗele, wonɓe cuuɗi men mbaɗi hen doole mumen e peeje mumen e haqilantagal men, darna suudu safara ha gasa, nelde ɗen neɗɗo mo anda haydara, hay sene jangga hunde ko ma niwno ha ɗeɓa mayde, ngara ɓoɗɗo reedu ma wima ko ɗum gonduɗa taw waɗanima hay consultation, ara ɓeeña yitere ma wima ko ɗum gonduɗa taw waɗanima hay consultation, ngara cifoɗano wanmani windanma ordonnance taw memanima ni. ko ɓe cohluɗen, min hoore mboɗo waddi ɗum, so tawi ko ɓe cohluɗen ko ɓe mbarata en,
ɗum noon yontingi wene deƴƴere kaalen koye diina jeeya en kaali hanki mbiɗen cellal ɓalli ene jeeya e dosgal ɓurgal mawnude diine no kayiɗ mo kalten ɗo hannde ni jeyira e dosgal ɓurgal mawnude diine ndeke sage famuji ɗi walloɓe rewɓe jibinde ɓe ɓeɗo henne ɓe jeeya koye dosgal ɓurgal mawnude diine so mbaɗani golle mabɓe ɗen jogui droit haalde enen diiniyankoɓe en aadiyankoɓe kala khalifaɓe diine khalifaɓe aada finoɓe e wuuro finoɓe cuuɗi pap ne poti haalde ɗum woto deƴƴen hayso jomum jeeya koye wuuro he kaalen ha yimɓe nana nde tawno ɗeɗon gueɗe potani moftede foti ko haalede neɗɗo siɗi o jibina dow wande siɗi o jibina dow lekki siɗi o jibina e laana siɗi o jibina ladde siɗi o jibina e suudu so tawi tan Allah walli o jibini omo wonde cellal makko o mobbi hoore makko o mobbi booba makko o ari poɗɗa ƴewde so tawi omo selli mballamo kirtage ƴiƴam ɗam yalta mballamo boobo heɓa safara moƴƴo pewnanamo kayit moƴƴo o yaha fewni yaɓi ko kayit ɗum woni gonga giwen e gueɗe mettuɗe ƴagguɗe gaare ballodiren enen kala beele gonen e mbadi peewal sen garte kayitaji he itti yaware hande wona fetel itti yaware hande wona halis itti yaware hande ay wona woni gandal itti yaware hande ko kayit itti yaware ay gumɗo so wumti foti andude ko guite nafata saabu holɗum ɗiɗo sumgoji jawtuɗi ɗo henna e nder leydi Sénégal on nani foof on jiyi foof on kaali foof tene fo haalama on nani alamo nanani ndeke holko ittata nde ɗo yaware ko kayit so halis eɗen mbawi rendinde 1 milliard joni joɓanen lamdo leydi caution kono ittata yaware so gandal eɗen mbawi rendinde gande men janggen dukken birden kono ittata yaware itti yaware ko kayit goto foye tan kayit ko kayit woni ittata yaware hande mi hokkaɗo yeru goto mo dokkatmi o hanki nde pinal e fertude guite ngakki e men pecce tati e nder leydi Sénégal pecce tati ɗe pecceɗen e nder leydi Sénégal so ɓe gari aɓe bindito ɓe jaɓata addude nanowo ɗemgal men ngal ɓe gaddata ko haaloɓe ɗemgal wolof walla haala français ɓe mbima ko gonɗa ka tugaleur walla ka peul walla ka halpular mbiyamin komi halpular ɓe binda ɓe gara e goɗɗo mbima gonɗa mbiyamin kon pullo gaynako ɓe binda ɓe gara goɗɗo mbima gonɗa ka tugaleur mbiya komi tugaleur ɓe binda pecce ɗen pecce tati ɗeɗo pecce tati noon momti kewendi men e nder leydi men ha ganduɗa kalde sumgoji waɗi sikkete mataw ko lappol palol dande mayo ngol fof no fotirno ɓe mbawa lamminde kono kay ɓe gandi kay noɓe pecciren ni so tawi ɓe dentini en goni fulɓe tan eɗen mbawi lamminde enen tan kono ɓe pecciri en ko ha yimɓeɓe gonta e dawrugol ande e nder kayitaji leydi ndi woni toon ko leƴƴi tugaleur ne toon pullo ne toon halpular ne toon kamɓe foof noon ɓe mbawa wotande o saabu ɓe gona leñol gotel ko politique kono kay ɓe gandi kay gonga on politique mo pecce ɗen en jiyi hande ustima nana renta nana ara ko ɗum saabi son kettima haala gonga nana yalta holkoɓe mbi ɓe mbi ko nder lappol palol dande maayo hay cukalon jarowne duuɓi sappo e ɗiɗi gonnama ayi hay ɓe ngala kayitaji gonnama firti ko tugaleur en e halpular en e fulɓe gonti neɗɗo goto gooti dañi kewendi jono ɓe jiiɗa saktu ɗum ɓe mbiya aha hay cukalon to son gooti ɗum noon holko firti ko kayit tinnoɗe an koɗɗo ladde an koɗɗo wuuro an ɗanniɗo an gonɗo e fonde an gonɗo e jawdi an jaaɗo aga aɗa yaade jawdi to gonɗen pap pewne kayitaji onon mairie ji ɗi onon lamɓe ɓe onon sarɗiyankoɓe onon député ji ɗi onon ɗum e ɗum balle sukaɓe daña kayitaji hande o ala komin ñaagui on so wona kayitaji saabu aduna nana ara seeɗa mi haalino ñanden mbima kareli tati gartu ten ɗin kareli tati ɗi gartito ko technique wona piggal hande haɓete tan ko neɗɗo ma ala haqqille neɗɗo ƴukkoɗo ne haaɓe ne findira laaɓe o ko ala haqqille hande haare haqqilantagal ko haare technique ɗum woni
hankinde guerre mondial gasi e nder windere nde arti ko guerre froide ayi ko wayno joni Venezuela waɗama embargo hay goto yahata toon hay goto yaltata ɗon ayi pétrole mabɓe sodetaki koko waɗa limite ɗum woni guerre froide hankkadi ni jomum haɓirte koto banggue faggudu ɗum kay enen enni ɗon ko ɓooyi hanki e nder men enen fulɓe so tawi goto mi waɗi ko fewani en garat toggiten tiba mum joƴƴinen kañum goto wawa fawde tiba suusa noddede gurel ngel to suusa nodde gurel soɓe gongel towgel gaare balle kam ga hen tibam ittama suusa ñallay nangue waalay nangue toɓe so ɓooyi jaɓa ko wuuro wi arta garen pawnen ɗum tiba mum enen kay o embargo en ɓooyi hen enen kadi gandi embargo ndeke firti ko pinal men yettinoma ɗo pine hanki jettunoki kono pine men de ko ɗe kutora hande e windere nde caggal nde giwɗen enen e gueruji cattuɗi garten koye guerre froide tonken tiba jananka walla so joom surma jibini min calo arde innude so tawi ɓiyen rese min calo arde kala ko kewi galle ma min calo arde kala ko kewi amen min mbiyama wata ar so tawi a mayirama noon woy amin gandi koko luuɓata min naw min gubboya min garta min darma so ɓooyi garta yimɓe ay ko guerre hande ko oɗon guerre woni e windere nde ɗum noon musidɓe tedduɓe firti hande haare ko technique aduna o seeɗa nanɗo ara seeɗa e nder Afrique nde tawno Afrique naaɓe wonko manki famde ha joni aɓe manki famde ko wiyete diine to banggue politique diine manki famde ɗum saabu holɗum saabu kamɓe woɗeɓe e kamɓe joomen gande dowroɓe ɓeeti en ɓe tawi ɓurɗen yidde ko haare diine min ko ɗo gonmi min ko ɗo gonmi mi weldata e ma ayi ɓe gandi ɗo ne waɗi tension hakkude to banggue diine laabi ene waɗi tension welani ɓe ƴorɓo ɗon hono no woɗeɓe gandirno hanki to banggue golfe to hakkude Iran ayi hakkude Iran e Arabie Saoudite so ɓe dentini doole mabɓe ko kewendi wonande julɓe saabu Arabie Saoudite ne alɗi Iran ne jogui gandal ngam fewnude matériel uji honɗi occidentaux ji pewnata ɓe gandi noon ɓe gona laabi gooti ɓe ko siniten ɓe ko siden ɓe cokki ɗon nde ɓe cokki hakkude ɗo ɓe cokkiɓe ɓe bonniɓe ɓe kaaɗiɓe rentude enen ne ga hen jamanu nan ara seeɗa ayi ɗiɗo diineji ɗi joguiɗen ɗi caggal en mbawa wadde hen dawrugol gonen neɗɗo goto belden kalden ñamden tinden daren kono goto men kala ɗo nanguiɗo hormo goɗɗo wasa bonnande goɗɗo so tawi en jettaki ɗon so ɓooyi enen kala en ceerdeta ceerdirɗe noon koto banggue laabi to so ɓe donki haɓe donki ɓe gadda leñamako woni ko arata ko leñamako noon so ari wona hoccu jaasi wona hoccu fetel wona haydara ala ko haare technique kartal ko haare technique woni kartal hande e nder leydi Mauritanie ene welami hande yiide lappol palol dande maayo ngol Mauritanie po moɓodira ƴetta balɗe ɗiɗi guere ferme taw min mbaɗata ko seppo aduna kala yiya min ngala kayitaji ɓiɓɓa men bindittake amin ɗawa fodde amin e mbaɗa seppo wulgo jew ha aduna tina so tawi waɗama noon hay soko temedere ujunere neɗɗo ma dañ kayit leydi Maline hakkude Masina e Nioro e nokkuji goɗɗi dañon kayitaji wona haare wona fetere wona haydara kala joguiɗo politique moƴƴo ene jiiɗi wallude yo wallir yimɓe to banggue kayitaji Guinée ko noon Gambie ko noon Guinée Bissau ko noon Sénégal ko noon so tawi tan kayitaji dañama musidɓe tedduɓe wallahi summa wallahi kala ko gummaniɗen en poolat nde tawno hande ko kayit woni kala musidɓe tedduɓe tinnoɗen e kayitaji beele Allah subhanahu wa taala walla en so en garti e dawal ɗimmal yewtere men ko fati buuɗal yurmede eɗen jaara anduɓe leñol ngol e alɗuɓe leñol ngol e miskineɓe leñol ngol e selluɓe leñol ngol e ñawɓe leñol ngol worɓe kame rewɓe sukaɓe e mawɓe leñol ngol kala nde tawno mo golli ko moƴƴi yo jaare mo waɗi ko moƴƴi yo softine beele janggo waɗa
kala baɗɗo hunde ene fewniti woto gañen ɗum woto kiren ɗum ayi woto jogen ɗum ɓerɗe bonde ballen ɗum jaren ɗum beele ɓeyda eɗen jogii bandiraɓe fulɓe joomen ngaluuji taw kadi ganduɗa koɓe mawnikinaki hay seeɗa kañumen jahata enen jogii noddirkol mumen enen jiilo ɓe miskineɓe wonɓe ngol leñol ene darni leñol ngol ne balla ɗumen ɓen ne ganda teni so wona an haali wona kamɓe kaali ene jogii won yimɓe nana leñol ngol woni himme mabɓe haaju mabɓe ko yurnade ƴewde ɓeɗo henna yaltuɓe leñol ngol ɗanniɓe ne tampi ladde balle garta beele kadi mbawa yiide jinnaw men ɓenne ngoode leñol ngol joɓanma biye aller retour nawma mbanma e hôtel aji walla nawma banggueji goɗɗi nawtuma ha gendima jiiya yumma e bamma so tawi a haalani jomumen kalata teni saɗa haala jomumen wota haala min mbaɗiri ko Allah ɓenne ngoode leñol ngol ene jogii ɓiɓɓe fulɓe nana leñol ngol jiiɗa yiide hay gooto hoore mum muusa yitere mum muusa walla ɗojje walla ɗose walla fiye walla yenne e leñol ngol eɗen jogii ɓen fulɓe taw kadi ɓe jiiɗa haytinede eɗen jogii annduɓe nana leñol ngol ene mbatti haqqillaji mumen e ɓen darniɓe leñol ngol ene cakki juuɗe ene nduwo jamma e ñalawma ene mbirda jamma ene janga qur'ana ene nodda Allah subhanahu wa taala walluɓe honno ɓe darni leñol ngol ni ɓenne ngoodi aɓe teska aɓe ganda ene jogii woni yimɓe goram ene jiiɗi wadde kono ngala jogii ko albarka a jarama ne nduwo ɓenne kadi golle mumen peeñe leñol ngol baniraɓe rewɓe leñol ngol dariɓe feeñɓe jamma e ñalawma dukkoɓe dugdoɓe darniɓe leñol ngol taw ko worɓe ɓenne kadi darde mumen yiyama deke firti musidɓe tedduɓe enen kala mbeɗodiren juuɗe gonen neɗɗo goto mbawen yoltude hujjaji men hande ko keewal ko dental enen kamen kalantake saabu ñande kala eɗen jangga dental tene en jii dente gonɗe jeese men ɗe ko nden toon tokosol kono ko dente bawɗe filde en e nder ñalawma goto deke firti ko ngare cembolinen dente men alɗuɓe leñol ngol ɓe duwanama yo Allah ɓeydu ngalu ngu ɓeyda hen cellal uddita juuɗe ɗe ɓe mballa leñol ngol ha ɓuuri koɓe mballata leñol ngol miskineɓe leñol ngol duwotoɓe jamma e ñalawma yo Allah jaabo duwawo alɗinaɓe kamɓene ɓe mbatta wadde hono ko alɗuɓe mbaɗata ko anduɓe leñol ngol gandal ngal ɓe jogui ngal yo Allah rokku gandal ngal barke e wune ɓe gandina ɓesguji leñol ngol ha ɓesguji leñol ngol ɓuura andude e ɓen andunoɓe woɗɓe e leƴƴi goɗɗi ɓe darniɓe leñol ngol yo Allah rokkuɓe darde timmude wonda e wune e sembe e timmal beele kadi moni kala yiito hoore mum e yeeso mum ɗo fawi koyngal muɗum debbo hen e gorko hen yo Allah rokken jibinde barke mawninen barke dañen barke barke daña en erago faade laamu men alhamdulillah e mbattu haqqillaji mabɓe e miskineɓe leñol ngol e mbattu haqqillaji mabɓe e ɓesguji leyɗele mabɓe e mbattu haqqillaji mabɓe e cuuɗi safara ɗi yoɓe mbattu haqqillaji mabɓe e cuuɗi safara ɗi cuuɗi safara ɗi aɗi kewi caɗele aɗi kewi tanaji gara tawa docteur eɓe enen jiime téléphone ngaji men tawa docteur yalti laaratama mematama ha maya wiye ko nattu yallah ko hoddiɗo Allah tawana hoddiɗo Allah ko kamɓe jooɓi fittandu maɗa yoɓe kalde yoɓe kirjine koɓe wonɓe nde ɓe jangata nde ɓe gayde ɓe gondi maɓe paabo pittali yimɓe ɗum noon yo gonɗu yo won gonga e gonga lamɓe ɓe yoɓe kirjin ɓen docteur eɓe mballa miskineɓe cella enen kala gonen e mbadi peewal musidɓe tedduɓe eɗen jogii ɓatake kono ɗo henna ɓatake en ɗaccet ha sa goɗɗo so gueno haaji musidɓe tedduɓe buuɗal yurmede altina paaɗo ha aljuma paaɗo so gueno haaji en dañata arde buuɗal yurmede kono musidɓe men Ghali Abouba musidɗo men Ahmadou Gatamari Ba joom coccorgal musidɗo men Ahmadou Dia gorko motir yimɓe kami équipe yaadiɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe ma garanene jewte men buuɗal yurmede kami yogay jewte coomiɗe e nder weltare kala so gueno haaji musidɗo mon guiɗe mon sehil mon so buuɗal yurmede feeri feeñe windere nanan sawtuji mumen guiɗo mon sehil mon
sar Abdullahi sar ketki malaki jam yo jamal la nyalla ne musibe tedube